alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Misil mina ke domo don derdi rabe, dumin derdi komo don awal musa. To derdam to handela tiaran de mada, hiyal dirgo galshana min inne te nga hala marketing. Mido edi abona non tange jita aktivu go close de notifikasyon heba kala video jemin yer bifu yottama. To derdi rabe hande envolwan wato Différents manye de wato labi. Fere fere di ento kata in soda Eifi. En fut iran laul burungol na wugo, pe laul koitungol setda, be lawol burngol butago dong labi man ipattati himbe do tokka soda e fi hermaji dong hande do en volon video do majum amma arande comedian en wada kam en artan en artia labi burdi nawugo en artiran labi burdi nawugo en artiran labi burdi nawugo derdirabe on larata hado dum inde sit on de change sit trading on lari hado wato e fi man nokutata ben andi dubbe der modo don der interconnect ha on lare hado pri efi man efi gote lokuta 276, quelques centimes de dollars 276 hado bani wato pri man sipata efi man sipata efi gote lon sipata bani ro der rabe hado on lare ha inde sit man darum hado pu coin on lare pu coin ha pu coin Efi gotel do sipa 276 dollars. Metami on fami. En pesdan destogo en dirtan en yan en lara hasit fere. En lari hado sit man dum don dang hoiti set dang actualiza pas man der rabe. En actualiza pas man en lara. On lari hado no be holli kam. Be holli 275 dollar e fi gotel participata priman jotta halumo on lari dum 275 ha deite sit innetenga panke swap on lari derrabe da ha sit do 275 e fi gotel sipata derrabe en besdan dirtugo en lari ha coin market cap ha coin market cap ndarum dum 236 236 arande en lari no 289 derrabe en lari no arande da en lari no 276 en lori en lari 275 da dum hado se en lori en dirti en besdi dirtugo fain en lari en besdi dirtugo en wari ha coin market cap en lari be do sipa kala coins gotel pat amma hado coin famata dum don an ero dum wonay an dola bana luttu dum kuje do to yidi en wartiran dim an dola amma en acce dum do ero man ko en famata ni hado e kuje do gotel losipa e fi gotel losipa 236 ero e fi gotel banni be sorirta dum ha coin market cap bon larata hado derrabe da inde sitman hado do da inde sitman hado banni be sipata dum bani be sipata pri e fi gotel e en besdan dirtugo derrabe en dillan ha ete connect derrabe ba on larata lare hado derrabe lare hado be do sipa e fi gotel 11,41 centimes de dollar 11,41 centimes de dollar donc der presque 12 dollars en viata der presque 12 dollars be sipata e fi gotel pat ha ete connect wato derrabe ko midi mi holla mon mi besda hollugo mon hado ndikka en finta ndikka en finta ngam wakkati do dilla der rabe to a don no mari ania sodugo e findikka soda daga jotta ngam do besda dillugo do besda nebugo do besda nawugo do besda nebugo do besda nawugo ba on larta hado e don naw lawol nayabul mi yidi mi holla mon ba on lari jotta en do mari efiji ha der compte meden en do mari ecc en do mari ecc ha der compte meden ba jotta misalu to en wari en vi ha mi lorna nga do version telephone heba dubbe der modon bura famugo gam reta pat version telephone buri hutinirgo ha mi wada misalo en wada misal der rabe en fonda en idi en wada rete on yia on yia na on lari jotta en domari sang sans sans cps jotta to en kopia no sans sans cps to en wari en koli dum hado en dir chales en wadi previews en lari nda be vinda freji di be hosata nda ko en tammi resevugo en kopia address man en dilla ha coin market cap en kia ko bengde dola dum tammi vurtugo derdirabe ngata ni am hakkilo heba wato mi holla on lawol wongol ferewol non tokkirta on heba efiji
gam dubbe der modon yidi fama wato no be wadirta ka min bo mi do ha do mi holla mon on fama dum mi tammi on don watani am hakkilo der rabe wade munyal mi suftano eterom yowa ado amara mi kola nombre man mema do on lari en recevan no 55 dollars an ethereum to en lansan no retre jotta dum 55 dollars an ethereum jotta wato to lattake en yida wadugo retre ko ma en via en nidno en soda efiji be maje no en watta en andi ha nder retre connect do en foti en convertisa ECC ji di en mari an efi eta mi on fami de rabe no en watta en waran en mema digitati je woni do ekran men do en waran en mema echanger en dirta en mema converti converti jotta on lari der rabe on lari da on lari hado da be holli dede pièce to mi mari pat e bonda pri pièce ECC no kutata e bo jotta ko hani en fama da pri e fi mando 11,41 dollars e fi gotel participata mitammi on fami der rabe on lari jotta wato en gidi en fama ba misalu to en hosanno montang mendo en convertisa dum heba en soda efi do ko bende efi en hebata jotta no en watta do en waran en calcula ni to derabe jotta en wadan misalu ba on lari ha les do nda de de pièces di en mari ha les do jotta misalu en via en yidi en hutinira reta maje en soda efi no en warata jotta en waran en min en vinda mong tangre tama je hado misalu en wadata derrabe misalu en wadata en via en sodan 80 pies en so en osan 80 pies meden en sodira ECC efi mitami on fami en hosan pies di meden ha ECC en wara en sodira efi walar jotta de mi vindi 80 dollars dum 2 pies on 2 pièces donc en fond ay tilogo yeso sedda en wada 100 pièces 100 pièces on lari dum 3 pièces e fi be hokkata men ba on lari hado dum 3 pièces on lari metami on fami noy to jotta en vi pat en gidi en kosa en kosa de pat en wara en kola hado en lari de rabe dum 5 pièces be hokkata men on lari dum 5 pièces jotta to en nidi en convertisa jotta on lari 5 pièces e bo en numtino fakat pri e fi gotel dum 11,41 jotta en wadan no ha en dilla nder calculatis der rabe da en yotti nder calculatis en gada 11,41 11,41 fois 5 na on lari der rabe dum wurtana den dum 57 dollars en bo en lari nane to en wadan no rete dollars ji meden dum 55 don en lari to en mari haje ittugo ECC meden en convertisa en hora dum anefi en wala haje viugo se to en wadan rete ngam to en wadi de rete yake man kuja do nda be ta am men frais nden bo valeur maje les fort da fait de ko en lora en yerba de be nyam be tan men sede don en foti en tokka gal ECC en convertisa en hosa efi kanjon mi tammi wadan go nder video do ngate hakkilo heba famon no ngatir tokka e bo arande man en fuddita daga arande arande man ba jotta misalon do tableau de bomo don der rabe bananido on waran mema digitati je onte ekran modon toni lattake on do mari ECC man de der rabe se ton do mari ECC man ton wala ECC man do on fotai on ngada dum mi tammi on fami gamajum on mema digitati do ekran modon on waran on mema convertido on copian kujero e montando on kola dum hado der rabe on kola dum ni on lari be hokkan men 5 pies se wato en mema de ni di convertu sugo se mema converti on lari hado der rabe on lari hado en mema dum ni heba wato be hokkan 5 pies efi ba on larata hado on darum hado be holli en be hokkan en 5 pies efi haro da rabe mi do holla on laabi di on tokkata on soda efi be lawol en fuddir lawol burngol sadugo burngol nawugo medi viego en fuddir lawol burngol nawugo on laari hado dum wato 100 dum 275 275 dollars
kala piece gotel fu en tokkini ha do en lari dum 275 man fayin gam lumo man ha do goddo jenga ha do goddo dirta wala no wala en lari ha tatabo lumo tatabo ko en make kapna lumo tatabo wato bana ha misalu to en wadan misalu en yia en lari ha do yake en lari no dum 234 euro ha do dum an euro 234 euro mitami on fami on lari e bo en tokkini lawol tokkirgogal ete connect mando en lari ha do priman dum 11 dollar 11,41 centime de dollar ha do Eifi gotel sipata e bo noy to latta ke en do mari ECC ji der compte me de jotta ken en gidi en convertisa en gidi en convertisa en procuro Eifi mando noy en warata en mema didi tati je woni do ekran mendo en dirtan hales en waran mema echange do echanger en lar de rabe e wala ne mema e changer en hore telephone man be anglais foti wo be du be der modon famata français do ko ma telephone jema be do an anglais on laran swap on mema swap do se on mema convert ton wari ha do on laran da on laran prix je ECC je on mari under compte modon ha lesto on laran prix man ha do e bon laran prix normal jotta je kuje do man do mari je e fi man do woni e bon lari ha lesto do dum ECC ji je min mari ha der compte ji amin ECC min do mari 582 pièces Eifi min mari actuellement jotta der compte amin mitam mi on fami jotta to en gidi en convertisa ku je do pat en gidi en convertisa pièces ji meden ECC ji en mari en waran en copia dini der rabe en waran en copia dini en copia en waran en kola di hado ipat maji se en wara en mema convert hale do derabe en wara en mema dum ton mema dum ni automatiquement se dum yaha dum convertiso mitam mi on fami ngamajum tange jite partage ngo derdirabe modon video wollo heba be botorabe majum badima be ginno be fama lawol ngolewol koyngol be tokkata be soda Eifi ngam dubbe anda ete connect do don be do tokka ya soda Eifi man ha babal nawdum mitam mi on fami en do mari sa'a hebugo Eifi man do be koydum ngam majum ta en bonne wakkati en sode en sige ya kito dum hosi valer en war en sipita derabe ngam en do volwa hala 100 dollars 200 dollars dum hada taton to Allah wadi lo man do ya dum foti dum dilla ha 1000 dollars fu la pièce 1000 dollars 2000 dum foti dum sala dum dilla ha 10000 fu ha 11000 12000 jotta ba misalu laare bitcoin le bitcoin actuellement en laara le derabe na be do go volde en waran hado en lara prix bitcoin actuellement no sit pata ne prix bitcoin woni jotta derrabe en waran ha do coin market cap en lari 27,116 euro 27,000 euro derrabe na dum sede sedda prix bitcoin woni mitame on lari prix bitcoin gotel woni banni ko dum fu wawan wada ngam majum ta en bonne wakkati deidei kala mo wadaino description mo ha nder te connect ile an kotan foti o wada description mako o wada payment mako o heba ko PSD sapo ko no gaso signer compte mako ya kidi ho si valerni o wano sipitadi o heba riba mako mitami on fami ngam majum on jarama wassalamu alaikum.